Radio Espace. Radio Espace. Le grand direct de l'actu. En langue nationale. Poulard, médias, région, santé. Anaïs Dissot et son équipe analysent et décryptent tous les sujets. Tene nogaygo septembre 2020 men salminio musibe be ko toli mon ka Radio Espace Futafi ko feuti grand direct de l'actualité ki pon fo heuti ka studio do fi sendo dugol mon ko feundi e ko fandi ka kumpital de wonde ka jattel wala assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi en salmini kala hedi ti den fendo saido e no tawa ko yewten ki ki do fi o sonnajo heddi do e gol lawol hari moyade ka laptane mali dun non ko tipude ko taykon lawi din hino kani ha fejjiti fendo saido haray ko ambulance o yahani sonna jon ko sobi do kadi hay e der adobe hewtoyde kalaptane o fejjini wa haray yiltitugol furema kon kadi woni sartende molanande tipude ko tay kon lawongol no kani fota wala telen kalawi don cerno martun kala assalamu alaykum wa alaykum assalam alaydi soni yewtude en fi sukabe yaltaybe ben woni raray sukabe ko heewi ko yaltay nangana lawi yawgol safari kono haray der dumbe hawray sartende wobbe heddoto e mum haray wobbe kadi yaayan hewtoya kono haray ko sartende molanande bay ko suudagol e naka nokure ga won don haray artube go fewti be yawnobe safari o men tinduna wobbe mabbe be hollino be artiriga e ko be fewndi tipude go tata wobbe no hawrde ngakere fi yebugo lay go jokkaga sa yon fewndi wala e dow lujande papo bi rajimo karambongo la reno lati enen alfosman ba si tawi ko yewtaten labaka buri ko fankuden hay dejjuden ko dum famu jannen ko dum woni ko alfosman ba firtantay si 17h yawtiri minitaji chapantati e jetati ka pandula rano studio radio espace futa invité ngon hande arede wondi monsieur Boubacar Sadio Balde be ko jiaabe ka UFR wode ko wadduden no hajuji politique dim fewndori non nini ka der leydi men tentini fi ko fewti wote presidentiel satina deñande sappo e jetati octobre wondo e arde do haray janangal ko enen Mamadou Samora njarama njarama leydi e sam do holude wonde ma siri national haray liste joueur be ben nogay e tato be Didier Six subi ben haray dun do webitama ay nay no wadi ngalaw seeda haray ko no woniri tipude ko tay ko lagine no hani ko budude kipuji didi fi ko wiyete ko journée FIFA e ase yawtu do entraîneur on ko Didier Six o webutu no joueur be be o nodditi fi ko fewti ngon fo lotiro do no haray der joueur be be o nodditi ben e bi ngalaw no nonani jamaaji din ko tata re wobbe ko aranu ndu wana noddede ni tentini wana gardien ngon tata re ko biddo kemo ko Camara on ko nodditi o holli won demaray ko babbe ngon don yamiri o nodditi voilà Mamadou Samora fessi tan en dum buri ni kajum may tobbe go musibe be haray men salmini on fayin ko Mukhtar Diallo hikorani en telerema ka Facebook live ide wondi e Alseni ba njol kulunabe ka masinji men salmini on ko tolimo Radio Espace. Radio Espace. Le grand direct de l'actu. L'actu nationale et internationale. En langue nationale. Poulard Kadiatou Teliwal Diallo. Sendi tugol karte wote den ko fuddi nyande sappo jena septembre hino jokkiti liddu wote fi député engal do tawama jama no wuganade dun don fota hay fi ellaaji no yaltitude ha jom Mamadou Gossa so tintidi arde do sandu suudu wote no e jamaaji go wode ko fensitani en ka fuddode journal do etidi ambe ben ka université ji mawdi kona kri yaltuno ka date tenen bimbi do fi dukugol ko passi din satti kon sabu nde nawnare coronavirus ibe landi yo dun don wite mali subi be sori be ciwli be lamu ngun lannode out subike tenen do wono do ministre de la défense ba ndaw ko ardo leydi dinkene tipude ko nde nawnare coronavirus iriti konka mabbe jamaaji di Madrid e der ndi leydi Espagne yamirama gila tenen do wonugol ka ciudi mum hajonte didi timma on fami ko tobbe njane den ni Alseni Baka ba masinji en tintida joni kala ka editordo men fendo saido mi salmini on ko toli mon ka journal wono mi hunorno non ko fokkintina nyande sappo e jena e septembre fejjudo ka sous préfecture Kouramangi je senditugol carte guluji teme e guluji teme dere chapande jeego e jena e fawdum carte teme de joyi e chapanay e didi hino yarude no haniri non ka préfecture labe e wi ardido sandu sudu wote ndum elage lamine sangare e ka commission ji e nokkuli ka den carte wana sendite de den haray jama jidin hino wuganade dun don fota Mamadou Gossa so
Senditugol karte wotirde den no yarude no haniri non e wi ardibe golleji yowitidi e wote den ka prefecture labe kame fotti e makko konkola e nokkure ka den karte wona senditede Mamadou Houry Diallo wawno hettude kartal mungal kono fottuno e sattendeji seeda mi yeyi do tota ko sef karte en to labbitinga la mi yingal mi windi de lutti signu gongo de bon windi lawo ko le saro metita mi ari leega mi jetti numero makko mi yaade mo do ton kadi fayin mi hettoyngal mi ari leega mi signu wano sendi tugol karte de wonno fejirde non fi ko fewti wote député hawtindira dundum referendum on e ngal kadi buyno hettorande dimmobe mum karte de hunde de hana holli elage lamine sangare sari on ko wi ko électeur jo goto kartal gotal nene jettanta biddo biddo jettanta ba bay non do jokkere en dan harayno takko sari on ko sari e sulfu si tawi piji go presenti ke haray wana chef de famille on no wawi arande karte be nguri mungo on no wawi wonde wo si tawi chef de quartier on ma chef secteur on ma chef district on newni parce que ko ben don andi yimbe ben jonnitugol quartier de jokkitoto ha nyande 18 octobre nyalande ka wote de wadata elage lamine sangare e ala ton sendete goy mais hinaka bureau de vote ji wona takku ka bureau de vote ji mais ndare si tawi arte ka chef district on mo henda ki hande nyande wo yahana don mais joddina ton commission maka commune maka CSP ji maka sisi engaldo jamaw hino giddu de fota edino keli ka carte de wona senditede ton fi hettugol carte munde o weltana Mamadou Ko Sasso ko minibusual RC3264M yahaygal ka lumo tum timbi madina e alati fremon on boni ngal do rewanno kioske ji hewdi wondi kaserala wol hay goto fejinali kono ko fandi o yimbe tato barmi Ousmane Tunkara ko telen ka walua on accident wadi Mama Saliou Diallo dogino o taxi wonno ko sedori gite mun den ko natiri ko droite makoni do deux places ko aver goto e debbo goto wonno do der ton e bobo goto ko ben non ala wadi barmi be ko hôpital régional Algasimu o dogino o taxi go kadi on don halino feondo ka pellum do ka nyogeden hibete don si o nodda bayil goddo e barmu weben ka o ton juggano e don pakka o ko ko sido makko min ari ko taxi mi woni wadde min mi do mi tay mi do dari ka petit dakar la be noddimmi benni mi ari mi darasi karo al nonati do sase do ka musi do amen do ka container makko mi ari mi daraso mayali après mi dogi mi ari mi tawi Allah wadi tay goto mayali me wallindiri ha o yalti tay himo barmi be yetti be be nabi kalapta arti do police routier on labe do dum ko colonel Tidiane Sanou wonno kanyun kadi ko hewti ka nokkure ba andinama wadu gol golle ko fewti be kon oya minibus nati kan der kios ari o sarsi o fala yawde timbi me o ari han bisigi on dari hay fren nata yetata si o yipirini yimbe nuga Allah walle me bay ko dimanche o ari on natu kan der kios alhamdulillah taw goto mayal taw ko sedete don ari colonel Tidiane Sanou e yimbe mumbe no jettude pe fino auto wado accident on nawre ka jaaka mabbe dum ka police routière e kadi o sefino wondema tewteure wonno ko fokkintinte kisa Ousmane Tunkara lore wotere nden lawi go ka commune urbaine labe do yahata ko fes tentini si ndiyan ansaji helti kan dungudo e si jamaji go hino sappi auto je njanede wonugol sabu bonnugol lawongol wobbe hino sappi hore ben e duki be ko tay kon hibe tumbindiri juude be ala memminade ko fewti ha jong Oumar Sadio Diallo hewtiro eno sengo dombi o jindino micro makko hedito demo Lay buy kander commune urbaine labedo hino fewndori no kaniri Mamadou Aliou Baldé ko dogino taxi moto himo artude murannu vraiment me dan hawde satende au parti do si ndungi lope den no duudi bon auto je nyane den kadi ara euro deux fois hawra satende molna li Mamadou Saidou ko gérant yo station wondo takko kalaawo long kanko kadi himo sifande satende de boni hawronirde munde itugol ka station Carrefour Bilal ka grand Carrefour Bilal tigi tigi nabugol ha ka pong dongola ko yimbe no ndare do modjano de camion je gros porteur je demburi monnade do deja yimbe nini kaka der station ga woni rewde avec de vive alir aussi rena mapini me modjo kamentay mo kanu kure Diallo Mohamed Khalil eno yewtude do no gol lawol fewndori nini o tigi no bloki do sabu auto al kadi no bloki lawol gol watti hore dun non kadi gol yawta ko no bowri c'est pas facile comme mari commentoro hore ben ko be daru fere no be wattira lawol gol parce que lawol gol hingol gollirede himbe ben no rewde magol modjano me kono hore sonja jano maître Telisanou e wi e kambe aribe manditaki ngol lawol long no bonirini
sina hikka menen ko men mandi ko e galdo go dongorado wa ini do non jetti do hasan nun ha kubia ha tuge kono yirdon do ni fappu lawongol ko goto tampere soferbe ben fappu ko goto abdullahi kaluga kanyun hino duki ko tay ko hore ben hido de hay hunde be ala wadde findu murado ala wi lanni sonjude jama o kaka burure don no wiya way ka burure kono ka sare do joni ugol dombido ya ka sare tawa wonay do buri leer joy taada dari kamion no iri ka kunde sare lambe be no jodi ka sare gaano suti dun non berata be inaame yurmimbe ka sare do circulation on bette wona ka sare joni ko himbe be letto do naati e quartier ji din haronki lawi ala ka rewe Oumar Sadio Diallo Sengo Malikam Fatoumata Diara Diallo mo duubi chapande tati didi sonnajo soyido mo ambulance wonno labde galaptane Mali ton on don kanko o fiddino kalawol sabu ko taykon e lawongol hino boni ha fejjiti be wanno wagutuji hewdi adobe hewtoyde galaptane e wurimbe wawano ha hewtoyde galaptane o fiddino harayno e ka commune wora o iwri Abdoulaye Karim Diallo maire commune wora on woday ko humpiti men ngebo na sonnaajo nawno do yittaado e district waria madina centre do be yidi yo na ben hari e fi tanjina golle ki e bototon be yetti mo ka ambulance be yaa ha ka innete holo don dum ko gaya e ambulance on iri don be woni don tambuy o moy wa 2 heures de temps tay be waawade irtude oton be noddi mali DPS o yo abdu oto faabo be yetta sonnaajo kono tay ko onno ambulance yotete tay sonnaajo on fetini tay o fetini donc mer gaya on mo me weltanto moja moja e wakkilare ko wadi kon e mum yani jamaaji holo din don be ari be he kusika e ambulance on haade sorti mo metay ambulance on ka sonnaajo wonno don e pong on boni don haari donc me be dakka kadi auto be addira fure on ha gaya mene wora me yana don fure on e sonja on jokkitino bayti auto jeden wawano fejjude ngol lawol don hedito den fahim mer wora kuno ngoto ngadi fure on hagaya e wandi ni modon men yimmini do goddo oto yo yaan fure on gaya on non kadi ya yaaka ne de banani don tawi kamion no iri banani don oto on wawata fetude ni kam mi woni o yewto de do mer gaya no ketti suka be be ya fure on be rondi e be addo de yaaka ne de banani don be fetta kamion on be warta don fure on non ko harta wora gaya non e ka oto on iri do yo nay o mon kilo nay don kare men tanyini si be perdano der dili oro debbon no wawano dandede dun don no holli ko men huyi faabo e laamu ngu e bangeji din fof fiyoɓe wallito men fingol ɗo lawol sina ɗum e haray woora e commune ji kordiga ɗin Touba Lebekere gaya haray men hawki ko ɗum kander leydi men ka capital Conakry étudiant be seytimbe ha hatti yaltono ka date e tene bimbi do fi dukugol e ko passi din e satti kon ka capital Conakry tafsira tudjallo artana yengi mo e o tene bimbi do étudiant be wonno ko holli mettu bernde mum fi ko fewti ko passi din satti kon ko étudiant be ben sengo ka université Gamal Abdel Nasser wondo Conakry fuddi o mettu bernde don watti don kadi dimobe mabbe ben sengo ka université général Lansana Conti hikordo symphonia bimbi law e o tenen be wonno be honnude mettu bernde mum yaltuno ka date fi landitagol be cioggeli passi din duite kabe jogino pankarte je ka wonano yiede no windi meden sonji yurmeme me wawata hande kadi guluji tation no dudi fota me wonda e mawbe amen duitane men pasidin mawbe amen ben hay ko nyamaala watta gol mask jidin e mana sudu gol kine den e hundu kokon meden jabi kono guluji tati pasion dun don men tawta ben don wonno ko wadi mettu bernde mun on e hore dejere katawata dun do wonno ko maytindini fota jande den bimbi unku kabe wonno hollude wondema o mettu bernde mabbe don ko fi fow katawata jande nde ngari no darna bidu lewru mars fi ko fewti nde nawnare covid 19 jande nde woni ko fudditi kalanno de lewru juin katawata jamaaji di ngai hunde wallaka fi ko fewti ko be hiwi tora lekkol be men watto dade etudiant be ben hewti reno ka kilasiji katawata kanyul lambe ben darsanali be fi ko fewti duitangol be cioggeli pasidin kadum beedi gila nawnare nde mbubiti ka der leedi laginedo ko beedi non cioggeli pasidin ko nde bore nde laamu ngun jetti fi ko fewti duitugol jamaaji din katawata ka jeego wonayno asayo fewndi do joni ko tato woni ko holli benge tudiambe sengo kurusa ko yimbe tato fejjini battane accident de la circulation ko wadi kala wolton e tawata ko auto je wonde wadde campagne fi RPG arc-en-ciel on ukki ha jong haray nayo barmi ko tidi Fatoumata Diaraye ba
ewa sewe sapo jena septembre 2020 sengo kankan RPG arc-en-ciel on fokkinti no campagne mundi dun non ko fiide wote persida yagal hay fuddaaki non fayda buy woni ko lutti e mum cortège gono ton e manaka otoje motoji jokkonirno katawata non ministre kippudo fi jawle den no tawano don dun ko Ismaël Djoubaté wanno accident molanado e wala noga e septembre ka préfecture Kourousa e wi non préfet Kourousa on mo beedi mo be amembe guinematen.com tindi e mum yimbe tato fe jinno e nayo barmi ko tidi sombon accident arlan tawano yon cortège don min non fow e ministre kippudo fi jawle den ko piko poalteo jamaaji jeyaade ka RPG arc-en-ciel ari fotti e otowal wonno ngal iwrude Conakry don e don haye goto maayano kaka laptane Kourousa debbo nayejo e chauffeur jo oton fejjini goddo go kadi fejjini ka hôpital Kankan ko du wonno ko holli Suleiman Keita e deron accident don kadi nayo barmuno o holli nayo barmi didono ka laptane Kourousa e didono ka laptane Kankan kono ko ngol lawol yahay ngol sanjana e o sous préfecture mon cortège campagne do wonno yaade don ngollo lawol hino boni fota e o saido meden tanjini non ko dun no woni sombo on accident don ko du wonno ko holli préfet Kourousa. Radio Espace. Radio Espace. Le grand direct de l'actu. En langue nationale. Pouleur. Médias. Région. Santé. Anaïs Dissot. Et son équipe analyse et décrypte tous les sujets. 17h yawtiri minitaji sappo e jeego ka pandu studio espace fouta sen yari kaleede afrique tele mali bamako ko o wonnodo no ministre defense bandaw ko kanko ko suba fi ardagol transition wonnodo ministre de la defense bandaw suba ma tenen do bamako ko ardo transition on dun non ko feddende sori be ciwlinobe lamu ngo joni ben ko ben don sumbi mo ko dum humpiti tenen do horejo l'armée den dun ko colonel Assimi Goita ka television lamu o ardi do o suba do sundo hare ko kanko ardoto leeding e der lebbi sappo e jetati ha ka transition on lanni don ado wote wadede civil be ben jonite lamu ngon harayno e odo subama feondo ka tawata mojo bere leede hirnande Afrique kafiden no masira CDAO ben don hino darani e sori ben fiyo be subo ko ardo transition on kanyo e premier ministre jogitoto be leeding ha transition on lanna wote wade civil be ben hetta lamu ngon wala telen uganda to be udditi keri mabbe din den anditina no timile bijego be umbi Uganda udditi keri mun din udditani janambe ben kala jogido non kaydi hollerdi wanda maray o wanda nde nawnaare covid-19 dun do wadi lebbi jego yeso ko dun don omba fi hubi dagol laygol nde nawnaare coronavirus ko dun humpiti e lando lending yoweri Museveni aeroport international on e keri hakunde leede kawte mabbe den dun don udditanama tourist be ben e sarti on ko tawhi be jogi kaydi ndi timinali balde tati hollerdi wanda be wanda nde nawnaare coronavirus peden fo kadi hara jettama fi uitugol ukondirgol mabbe jamaaji din ton ko dum o humpiti alati kikiide harayno yahaybe ton fi haajuji mum din kanyum kadi hino hani teddinde din sartiji don ugandebe kadi iwrube ka jananeede ben ben don newnanama hotugol ka galleji mabbe harabe hayna aynaka kon non kambe kadi sarti on ko tawhi be joggi kaydi hollirnde wanda mabbe wanda nde nawnaare coronavirus voilà espace reportage wala de wonde cernuma tun kada ka woni yewde fi sukabe yaltabe ben yitide ma samura fiko feuti janangal haray sen hewtiri ka gada keri to ka jattel wel haray fiko feuti ngu nyaaw haray hollama on dema Madrid lembe bembe luttay ka ciudi Etats-Unis no fi timmingol yimbe guluji temeddi do wondube maybe battane nyaawgo timmaybe million ka region Madrid ben don gila etenen do e der kadi jonte didi harabe yamira heddagol ka ciudi mabbe fondo saidon sengo Etats-Unis harabe hebili fejugol e barwal e mana e yimbe guluji temedde dido fe yimbe battane de nawnaare coronavirus e jamaaji u guluji temedde jetate chapande joy e ben on sariya don feuti harabe don hide tongana yaltugol ka quartier ji mabbe sina taw harako sartiji tidude dun ko wano yawgol golle ma jang gol ma do yagol ka laptane ma noto yagol sariya voilà c'est une sakitori telerema liban dun ko persida mabbe on tigoni ko yewtude wo si taybe hebani persida haray liban koka ya jahannama fokiti haray liban fokitire sengo ka jahannama sitayde hauri gouvernement keso e todda ka ko uri e yawde ko dun sakindi etenen do lando leydi mabbe ndi Michel Aoun tawa fondo ka tawata do haaji on hino sakki e ko woni non sabu dun don ko tawde e fedde wakibe pinka burnde mawnude ka bangal politique don dun ko fedde chiya ben Hezbollah e bebe tambondiri ben haray ben don hino janti yobe jonnite portefeuille financement na ministère kipudo fi
fi jawle den ka der leedi men mabbe ton haray non dun don e bebe woni e pongotirde ben hino bugiti dun don few tawata e no tawa ben don wonno do premier ministre on Saad Hariri ko ha do wardu den fi kumpita den ko no grand directeur no jokkiti on alaaji so albarka ka jattel we musibe be haray grand directeur no jokkiti ka radio espace futa haray si tawi ko yewtete labaka buri ko fankude hay dejjuden ko dum foni ko faamu janne ko dum goni ko Alpha Osman Ba firtanta nga kikire do kono ado dum de yitidude do invité men Radio Espace, le grand direct de l'actu. L'invité. Soye Boubacar Sayo Balde, assalamu alaikum. Alaikum salam. Mi andata o haray bayron tawama do sendugol e carte wotirde konno hirdo non. Carte dem mi sikki haray ko hanki ma hecchanki ni fuddi. Fudditi de. Dum don mi anda simbe no yahude kon non min ko binta himbe fo yahwi eta carte mum. Bay me jettu carte mum on. Watta ka jifa. Si tawi bay fewno do ka fewni den don e yewtana yeso ton ari bo ben wada jibi libi kono bila o lan do yalti kadi woni gol woni hal gol fi maninka e ko nande dum okkindira yimbe dum don ko fo hebilo wakilo wakilo ya vota senditu gol carte den u kondiri e fi ko fewti e wadugol campagne wote den anda hala e kono yirdo dum fo bo tigi tigi dum don be diw ko edo no wadde ko bay carte ko windi kasaria kasaria voter den do ko ne carte en no sendita ko liste di affiche ko liste di wadde harbo be ara ya handara tay do tawa to masi tawa to tawa window quel bureau on ti woni quel bureau mo ala to kadi anda ala to ko ce qu'on appelle la période de contentieux dun do mi andi on période on do phase be diwi dun do donc joni yettugol carte dun non no haani mo be yettu carte mu jogom bayru dun non ko dun kadi ko gogam be ko lañal kanyum kadi ko baye ko den don fampete ndara si firo wal heboto monsieur Balde ko no yirdon ndaw joni fi wote den nyande 17 octobre do ah wote den nyande wo mura din do no waylade seeda ina go dun ko dari c'est pas figé ko bondi en français adorum bay minani inde yibbe go harno enni wonay tawete ka wote tigi tigi ko bay alaaji sellu ni tawete ka wote bila dun don ari buyno miji bi digal la miji dun wonde ba bon baday ko be woy ko wanno kan sa jatta bon kono no mi yir lan don no wala heccanki ni mi tayu kankere fuddike hulde ay fuddike inde halde fi manin kaabe wo wada manin kaaji goto ngudi wata bani kaaji wotal goddo mo hinaa RPG tigi tigi gurugo woli siyaru hara watani sellu dalen jallo donc bi tam ini vote den hari mi holaki be bu yalta yaha bay do mi andintina ga ga UFR fayda woni ko jeyra don UFR le holli kanyu ngala yaade ko dum wiumi do ko en tant que citoyen momi wolde goy bi etta tun kara e galdo je suis membre fondateur de UFR kono ko e hore imborde an woni wolde ko woni wolde ko ben ton kan non no wodi ko me yewta bay ha heccanki ari ko inna wonde ma me wotata me wot me bag me wonanta goto kono min ko dum tawr do joni non ko UFDG kañum tigi e yimbe mum be yo artawe ka manifestation ji molnaade be yakadi dun no kadi ko yewte ka parti ndare si ben non kadi no way wallude votana opposition ko fiyonum wi'an dum parce que opposition wadi be wadi duma be wadi be haldidi on tawti joni donc ko opposition on ko be ka opposition ton tayo yaw ka wote tay ko ko fere fere kelle ida binami ina fi mi tawti of on doy wallire non wata wallire non tajaliba ko mi wi laway mi jade goddum hanki hande ara tawa goddum go kadi ay lombitike ton do mi tawirde alpha ko den wodi wolirde non non bay bi mi sikude d'ailleurs ko sama kala bay bi ka internet min ya do do se ko dum eta comment on appelle ça fake news o ata jowada de fawro do yetta dum ma wola inda manin kaaju bo wata wotan goddo sinamo RPG donc ay o fuditike ko wonno 2010 ko mi da nogoy acciane ko dum sikude waylay seeda ma dum o mbula seeda ko do ala embulde donc direct woni yahude donc idugol tawti mi nafi mi da hay menen ka UFR be inno be chaque parti be no ay darde fere no hebira no hetira ma du buri bo janden ko itu Alpha Condé adu indugol hebi lawo ma hebale ko wal dirgol ha onno iwa tigi tigi dun non mi do tawa dun hay parti amen no tawa dun ko ene don tanyini mse Balde de wote no laba no woni yarde do ni baro nginni ara e wombe der ton be mo kala denjike de wola gude mi hola ko ngal do fudoto de wola gude ko woni tun stawi yimbe yawbe ka candidature be fop harabo be babbe be haldidi ara surveillance bureau de vote ji din kambe fodi wadde parti ji gono wodi be wata surveiller buri une ville ma une demi ville
UFDG no anda no e dar no kele buy kono si be tamindire juude no gasa be hiba fraude jidi be ya fraude jidi si be yalti bare ko Senegal ko a 2010 wana fi bido ho dan lamu no woy wadirde ko woni tum programme mabbe on changi seeda parce que programme mabbe ko be miñino fo ya tag va vote donc dum hare do no welani be fiare no fe do député ben jo non ono jeabe kay FNDC be no inni kadi on sakkoto fayda wote den non empêche mi anda ko no do yarata a empêchugol vote de ñande vote mi danal dum don ko mi nani manifestation yi puy watte pour empêcher Alpha Condé d'être comment on appelle troisième mandat et président à vie donc dum don fayda la nak empêchugol Alpha Condé non empêchorta vote de ah dum non mi anda bay yango en anda ko watta ko dali empêchugol Alpha Condé ko fuddagol be di 28 fin du mois do fuddagol manifestation yi bay élection on ko 18 octobre on wadde si manifestation yi didi no way wadde ba du goddu ngomi anda ko no be ko nakri bay ko labe gami woni alani say be way wadde goddu ko manifestation yi du anda ce qui est légal ko dum ya halando autorisation ko laki be jonne be autorisation soit force ma dum ha ta ha ba de ha heba autorisation donc si manifestation yi wadi si be duudi bon be fellay kadi himbe be woyi dum be fellay himbe be gaza himbe référendum fusil tano fi kalari no duu tan fi kala FNDC wakilike min ko do bi do félicité FNDC parce que FNDC yi do foy de darde e yerpe ko be jogi ko be wadi buri ko be do wando wadde ko buri fayda kono hadali bay gide do sa yetti vote sa yetti wadi jodi quartier ngotu konagri ara quartier ngotu e der quartier yi be ndako di jël wodi konagri kun non tum voti a yetti be kanka manjana be voti dawai daginde dum non bay da jogi pinka da jogi sori dum non be tafi kon tu hare adna la fonu andi ibe be yaltali buy ka vote sa yetti e der leyni fop kono ka wowi ka RPG jogi ibe ben dum ko hotgine donc ibe be yaltay a sousa da wori ronku de yaltude parce que adno be gerata don ko be yenna ibe sa yaltal be yaltinte ok monsieur Sadio haray ka bay nun no jibu jab no podo tun haajo ngaaju politique kon gamen do kon dun tanjini don ono waway en sortude dun do tigi ko urayno moddude hay dun le gawata wadde fe dun kadi ko si Alpha jabi ko si faaboto no be CDAO be be faaldo wallude bay arde do hala kambe kadi Buhari kayu may pour ne parler que de lui bay kanko wolde fi 3ème mandat kanko Youssouf woni wolde fi 3ème mandat ko anti 3ème mandat ko benno do tawti e mbalo o mo Guinée Bissau do donc do goddo anda si tipiro fuddike sorto koyde ba tapindiro e yeso mo benno wadde yer ko way kom no yulti roita do andata donc on way wallude do deja ko wona woni wok si be no tabondiri tum ko dom be buri tam inade folugol sibe tabonira dun don ina an ina mi wi dun don ko don anna law way so woni o dido ma on tata ko ben ko be jinga juuta balde donc tigi dun ko way bebe candidat ben ko be haldida be yidi be haldi be yidi wada dum ma sibe honni ko be haadi ko deuxième tour sibe yehi ko on sibe hebi deuxième tour burdo joge de voix de fobe utre baawo mako bon FNDC kanyum kadi inni kala ko way walude itugol kalfa ko ndemen taway en tout cas UFR ko do wi ay sidia be landike mo wendi say si goddo e gagni ko opposition wendi si goddo gagni opposition o kella juule didi on andi donc wi naame tigiti mo di info yibe puyde no fala non ga yefero ñewde juule hit ala ñewde de parce que mi ngom mi do labi do ko domi kal mi do da yibe bi adda mi yeto parce que mi politique ñew gongol mi wona e mum ko mi tawi tay haare murandu no fuddure ni bay campagne ko première campagne ni ko premier meeting kankan ko don ko don Alpha Condé yaltiti kadi fuddi kadi gogo wana 2010 maninka e fulbe soso e baga ukindira leji tay ko don il faut darito kadi buri ko daritino ko don bibi tay aw albarkam se ban aw ja Radio Espace le grand direct de l'actu reportage. Voilà musibebe wan hollirde non ga fuddorde men yitidi do kadi e cerro martun garafi ko fewti espace reportage wan holliri non nane ga fuddorde mo yewtude en fisukabe yaabe dabbere ben ko ko be nata migrant haray hedoto yewtere nde waddi ko fewti dun non ko on tuma yiltito den do woda ko cerro mar be tane wobbe ben attinobe yawde safari hewti duno tippude ballal mo jabe immide dartanagol fi ko hananibe wallitobe gad no be hebira golle ko be jokka kono no e derbe wombe hewti tude kaleedi men artirtebe dole hawraybe sattende fi hebugol ko jokka mo webitali ndemu ogine enjelo wondo ko yata duubi sappo e nokkure kaw dakino don tawata wala kaydi mo police aynudo yahaybe safari ben nangi hewtintini kaleedi men do hawri e sattende fi hebugol golle
Marnodo jiwun kon hitande on sayi don Mariam Bari nanguno lawol safari fi hewtugol Europe hitande 2017 immorde saralon kaw dakino kaw hewtirno Libi be hawrono e wakkibe pinka ben nangibe soki kanko e wobbe go himo artude do e datal gal o rewno gal wal mi ko sigalo mi iwi mi agi konakro mi iwi konakro mi e bamako mi iwi bamako mi e bokina mi bokina mi e agades après mi nati Libi mi woni ton mi sonji ton sera après ben nangime be soki mi fi 3 mois après mi fotte ayo membe walle be yilti mi ko 2017 mi e tampo na ko hawgetu na pambi mi mi hebno to battugol enna hitande bawto ko artirira dole ka der leydi o mo webitali ndemu holli ha jono hebali golle ko jokka tipude nde satte nde adna yankore battane nde nawnare covid 19 Il faut vraiment nous bloquer. Difficile. Tout ça qui boule gosse mais on a pas mis on va déjà de ha aussi d'armes boule la gueule. Non non, on a retrouvé volontaire. Toi, aussi quand tu nous donnes fait aussi fait d'un comment t'as fait non? Ah, fait travail on a dit qu'on a qui bon à faire un commerçant. Comment on va dire? C'est à jambe. On est comment pas de travail. Tipu de balal mojobere. Wali toto ndeya hobe safari. Maria Mbari. He uti tuno lagine. Kanko eged aljama kom maro du binai. Dun sal ndudo wali tino mo hebi boutique kawaya. Oye koko kaso beye. Be landi beni simbe mabbe noto me yalti meni himbe windi me nende apre be yalti be walli me be yalti ni ko avion o mi yeytata ande kay ay ko filumbu gol ya gol ego min do fi hoga mi yeytata o mi mi alay fusko mi walna ko mis ko sagwando goddo jokkata la wolande kar bay wobbe go maye wobbe go tampa wobbe go lumbe ko maye be ben duri bugi lumbobe ka fewndi do guluji yawnobe safari hewtiti galeedi men ga waawi hebude ko jokka wano ka demal ka nere jawle ka njula yagal ka nyenyal han hewta fembugol e morugol e ko waytata non adadu mo OIM on webiti no holli ko fandi wo gineyembe guluji sappo e njo artirama ka leydi do hakkunde de hitande 2016 e 2020 Radio Espace. Voilà ci romar ara itila on tigino andina lawol welugol fi nalawol kadi ara e hagigol nalawol humutirgol e sariya jamo on ko yo watan hakil acca yaw gol safari ara ko nangugol wano dillawi ka pelle ndiare ma nangugol do ara ko candi din dun don ko hunde hulbininde en nani ko be do filli ko ngoda kanko daaki keton duubi kono arti do ara e wayti wasi hay so sotano ka wonno don bay o ari do anda ko fewndi no waytani mo tum wasi ko nokkure ka andano ha ande wari ara e oda kanyun kadi nanguno lawongol kono hawruno satte nde der mum bayti arayo harimo jogi bobo dun non ko godi mum dum be yawno be fotti e wakibe pinka ben nangi be aray soki dun non fo ko piji sattudi aray jamaa yo watta hakkil woddo yawgol safari arana hunde doftinde sariya voilà albarka cerno wa on jaram musibe be haray wono famirdo non ko ne alfos man ba fiko fewti karamo go si tawi ko yewteten kon labaka buri ko fanketen hay dejjuden ko dum famu jannen ko dum karambol ko alfos man ba firtantan ka kide kono adodum ire fejjude ka janal ene Mamadou Samoura Radio Espace le grand direct de l'actu tous les sports voilà sam no holli do non DJ 6 joniti haray liste be joueur be no gay tato be subi kono ngalawno wadi to moja haray ko non ni dum ko ACV ko woni ko yebiti inde be joueur be no gay tato e detti fi ko wiyete kon journée FIFA haray non ko ngaldin jema on ko buino ton haray ko arano dun woni be arde ka kipu national ton dun ko na Abou Mangi Camara dun ko défenseur du Oroya Athletic Club de Guinée Ibrahim Ba on don ko Union Saint Galloise on joue d'arrêt ko Telema Belgique Mohamed Camara Santouba Guinée on don ko gardien djop Saidou Sou on do kadi ko Saint-Étienne France on ko yuri haray be do ko arano dun ni woni wona nodde dara non ko ngaldin jema kon ko Mohamed Camara dun ko biddo kemo ko Camara woni ko nodda kon ara be acci don o gardien jo yeteedo Ibrahima Kone ara ko dun do woni ko ngaldin jema e wattodade ko Saidou Sou nodda kon bawto ko Sekou Kondé woni ko nodda ka re non kanko Didier Six o holluno wonde ma ko kemo ko Camara dun ko Ben Mohamed Camara woni ko Yamiri biddo makko nodde hunde de jamaaji buuduki ara non joueur be no gaytato be Didier Six noditi ben gardien be ben ko Ali Keita Moussa Camara dun ko gardien Oroya Mohamed Camara dun ko biddo kemo ko on hado holede fi mo défenseur be ben ko Simon Fallet Saidou Sou Flo Pogba Mohamed Ali Camara Jean-Vien Julien Silla Isiaga Mikael Girestan Sankon Besama
Abu Mangi Kamara haray militaire benko Kamsou Mara Amadou Diawara Mohamed Madi Kamara Nabi Keita Ibrahim Souri Konté attaquant ben haray ko François Kamano Seydou Bassouma Ba Ibrahima Souri Momo Yansane et Kanté José Martinez watoda de Souri Kaba en Guinée la Guinée Côte d'Ivoire équipe Cap Vert be Côte d'Ivoire kadi équipe Gambion fi ko feuti journée FIFA ko na rendu do fu ko Portugal wa tawad voilà bien bien le récito Momo Yansane bon hali joni fi makko re kanko kadi walli club makko fol gol islot a re ko noniri équipe Momo Yansane on fol no kadi ko lanno de yontere do are non ko Momo Yansane on ko walli équipe wonano non en gallo kadi mo marki re de balle yawtude do fu champion na tele mabiro vision ton ara kanko mom yansani mo markude ara ko kanko walli kipu makon e full goal dun non ko minitaaji din timbi don chapande jetati joyi ka fewndi doni kipu makon no jogi place na yabon ara be jogi tobe chapande nay e go ko watte dun ndero match don Allah yidi ara ko kanko be detuno ko wiete kon homme du match e manager jo burdo kellu don e on match don voilà c'est yotiri bulgari ton kanko Jules Keita ko kanko woni ko yultini biru mu ngaranu ara ko noni de ngandi Jules Keita bawto ko yuri telema Faransi ara ko Bulgari woni ko hewtiri ara non ko aranundu ni mo jour de titulaire kanko Jules Keita e derin wawno marku de biru markano kipu makko non ko CSK Sofia ara ka fewndi do ni no tanjina si tawi entraîneur jon wawi mo juin de son lokala non hasi ko kanko Jules Keita o yaltina mbawdi makko ni voilà c'est hewtiri telen Angleterre ton kanko Liverpool woni ko dari yaltini becce e hore Chelsea ara ko noniri Liverpool wawno foccude équipe Chelsea on yalati do dum ko fewtu dum nyallal di mal championnat Angleterre onton ara ko Sadio Mane wonno ko markani be biro aranu wurin kanko ko biji di don ko marke en annitina e dengo e dero match don ara Jorginho kanko o ratuno penalty makko ara ko dimundu ni Liverpool no foluda ara ngallo kadi be fokitiri no mojiri voilà ara Juventus kanyum kadi ho yaltiri dole telere ma Italy to ko noniri Juventus kambe kadi fi fokintingol championnat on ton dun ko Serie A are be wawno kipe pido kipu yetedo Sampdoria dun non ko yalati yawtudo do are ko Cristiano Ronaldo kanko kadi o marku no biru wotur wattoda de makko ko Bonucci e Kulusevski woni ko markani kipu Juventus are kambe kadi wonan holirde non be fuddori championnat no moiri en sakitora yi telen Espagne hollugol wondema Real Wengano dey Real kambe be wawano fulugol fi match mabbe aranon ka championnat Espagne ton dun no wiye Liga ara ko kore woni ko be yandi o kipu yote do Real Sociedad ara nderen ko be hebilanade ko lanno do yontere do dun ko ya sewe hewtirgol telema Sevilla ko be handi ko budude o kipu yote do Betis Sevilla fi ko fewti nyallal di manga albarka mon samura on jaraa musibe hibe ko fewndo wonde yarre ka karambol ko papo e birajimo ngure tumbindirdo lewñeni dakamme cembe cellal wonenge do tude ka karambol papo jimo no wodi kaba ngauri e bibbe ledde inneteedo fruwi birajimo weldo weltoraw no sachet ko 20 grammes papo e birajimo no hebo lagine foka bitike magasanji nodde ka 622 85 51 35 maka 622 02 10 64 hutorem papo e birajimo Radio Espace, le grand direct de l'actu. L'édito avec Alpha Ousmane Ba. Eyo haray ko si tawi ko yewteten ko laba ka buri ko fankuden hay deuden ko dum famu janni Alpha Ousmane bismillah. Bawto ko heda ko accida e mum o nyoddi o wadi haaju sibbe yibbe dengal o jatti o herori fo sengo makko o waawal sen do dede fi mo kafidi tawala no waldi basal no aggi ko beydi ko duyti ko foli woko angal ko duyti do na ko beydi sina e bangé mbidu hankin so takki hande o fewni ha heddere bi ya dengo yalti e kene wana nani nani ko kanko tigi wawli nande ko lorra wullete sina fa wonaade ko dun hebiye no fama no woyo fellitu awa do labiri wandi am parati o wopini en dental portal angal lamu ehe Alpha Condé wetaniye ko be sunna leedindi hay so sumore ko wawda itto depansi wo ci sonna jama wawata bingawal ko lope nyamata ko no wayi ko goddo etana yo lamo wo ko yida yo tabitu wo so jellitanaki hikkagol yeso hay hore makko o jibay ajana lay so halfa ma jama wuren so jodike hore mabbe no mawdo gorko wonidan en non watuba e bawo duwon ci tawi ko betu lejji hutore no lamore si lamama hafo wonte sengoma golli
andi tane da no satti say ko mawdo gorollon ka hana wullitede tanño won fo ka wiyata don jonno habbi ha o hewta si o woni hubbo wonge o buri fo duubi o hebi kugal intérêt hino fere waawaado ko sifa do sergiti o duwa yalla dando en angal huletedo kabe ngure ma angal mokoba duubi chapanay no baborta o hebi laamu ka futuro ngurnda makko o waawani duubi sappo ko hirbi fo sariya larme jawle ngalu fo ka newre makko o hebal ko webe tan jamaan ko golli ko yi fi yo hole tammu o wotani haani ko be o senda maro manda gote so bejo yoni ko holla sa fillitante ande ko be o mema waadere leddi wa dalilu ko yalti ko ngende yawtere do holli jomiraado hakkil fami ko fawa e mun ko so wotani manin kaajo go mo wona RPG hale ko sellu dalle wotando ko wawla ha do hewta ko sonda derto woni ko miijini kongol campagne ko anda ha hanki ko wotane la baymi do e banio nde moƴere do kono bay fo dar leldi ha wonti gimi pinka hutorama bibbe leydi akure sadi penale saadama leydi yebiki ha fo taji joni lutta ko haale ko holni ko webitu gol leddi ha jogondire kono e galdo o tawno no aminani mo yawgol kanka fonda e jamaa bawto ko be nokkitanimo kanko mo be habborno ko video conference hutora be tuttali kura ngendi an gantinga kono hebaaki bay ko mouvement de soutien hetti nasobe dun do holli kulol arika lamuto kono ko wawlata si tawi la baka buri ko fankuda haray hay dejjuda ko heddi o wiyali jette kafaje soppindiro kono ko addi di kongudi masiboji do amata ko dun hikka do kono ko heddi ko ko enen jama on famata si tawi burdo en duubi on yinike yewtere makko woni ko rewra lagine gine en beben no hani hittude bura mo kanko e koneli makko biidu ko betun hara on tigi ko bulaw sikka heba e buri ko muyana ma wure e buri ko happana sappo jetati octobre si bontali arda e bimbigo en fillondire ko papo e birajimo ngure tumbindirdo lewñeni dakamme cembe cellal woni ko dowti en kakarambol papo jimo no wodi kaba ngawri e bibbe ledde innetedum fruit birajimo weldo weltoraw no sachet ko 20 grammes papo e birajimo no hebo lagine fo ka bitike magasanji nodde ka 622 85 51 35 maka 622 02 10 64 hutorem papo e birajimo Radio Espace. Radio Espace. Le grand direct de l'actu. En langue nationale. Couleur, médias, région, santé. Anaïs Dissot et son équipe analysent et décryptent tous les sujets. Albarka me weltani ko Alphonse Manta ko don papo e birajimo Albarka Mamadou Mouktar ka Facebook live Albarka Alseni Baka Massinji en kasa.